Ousmane samalal baydi koy long Ousmane julde caaji Daawuda ndongi Allah andi ko jidir mami bandelam kuma jidir mami wona mere kay jidir ngi ha woni 18h00 on saha non gomungu ko don ummi e boygel rangande wuro ene wiye Horndolde be jetti Horndolde ko waktu 20h en tawi don jabbungal bangal faayida hay ton kadi ko dujjal ngal ganduda ko yettade dujjal jokkere endam e yewtide bandirabe e famminde dumen e ko faya ko moni kala yo daro lang e élection ngaji local payadi di le 23 janvier 2022 ngambe eto waylude nokku o hello e hakkille non ko neddo yoftonto dum hoore mun sa goymi uraba laami belam de wamba be ngaskini fulbe jargaaji jawdi mum so jaarebe awlube mandi laami be leyde mum so gumbala be ngaskini askine rokkonki mum be keptani tatabal barke moneta ahmada safa wa abrin jumri nyand feñi burdu fof annora yayni makka wa fi hawri leyde fof haalabi kala jom geede konnodo makka fof kisara e gasara garal ma gadanal do e Horndolde gila on saha ganda en ha hande bir mofti formade gila den ha hande foto makko foto maada mofti te ganda en politique aji wuro di fop politique aji dogoji do e wure di fof ala hen fof mo arani galla men ala en fof mo yettahi galle makko kono non bimi poftine koye mon war tampe o wi ko yobe poftin koye mabbe be mbasa tampude te odo Samba Gueye ko biyam mo korsini ko bi ko mo horsini o adde am non Ousmane Kane odo o addi e makko Ousmane Kane gila den ha o saha min yaltani gila den ha on saha kanko o yaltani don do gonnon do ko don tan goni do wonno do ko don tan woni te galle amen Gueye o saha te galle Gueye e odo saha kambe fuko min hecci kanko heccibe hakkunde nganda biyam tan e miñam hakkunde bi ko tan e miñi ko dum tan woni galle ko dum tan woni galle Gueye o bido bismibe non omo wi on bismillah modon wi on bismillah mon omo wi on bismillah modon no feewi e galle he te galle o ko goto galle Gueye ko goto galle Gueye o do hande di gonti capande nay galle do hande di goni capande nay galle burayni taw ko Gueye mebe ewa nyalawma hande o non berda men ene modon no feewi berde mabbe ene mon no feewi bismillah mon non e galle he bismillah mon e galle he ko hen jeedo bismillah mon e galle he ko galle mon ko hen jeedon wassalam ko yidde tan fawande on hen kam ko yidde tan fawden dum don habe don famde ko miltande gila première heure Ousmane min mbi dum bismillah kadi Ousmane ari ko do wowno arde wowi arde ko do yimbe kadi be woodi kadi o ari Ousmane holde min bayondire mum Ousmane holde be bayondire mum de min bayondire Ousmane de be bayondire Ousmane de min bayondire ko galle Ceerno Ali be bayondirno ko galle almami Ceerno Ali wadi do duwaw omo arno do duwaw wari koy nder tobo o ari koy do nder tobo mi sikku nyane so mi juumani omo sikki nyande hen so juumani ko min yimbe jeedi dum minen fof ko be yimbe jeedi dum kambe fof min badi duwaw be badi duwaw bibbe elimana bibbe be Ceerno be kambe gonti donti Ceerno elimanagal ko kambe donti Ceerno e almamagal be badi duwaw be mbi en hasi odo duwaw duwete do Allah jaboto dum kadi yewtama ton ko fati e jeeyeji rewbe gede badde fayide rewbe kadi manan kaali kanyumen ne gojaji mun kadi kolli kadi yidde mun ne Ousmane Kane cietima gede badde fayide de wadanno ton e Horndolde e ko taari dum galle Samba Gueye adi fof be calmini délégation gummido ndendori ari do sababu ni Samba Gueye non ko Samba mo hanki wana Samba mo hande Samba Gueye so jabi o fonda hen gurdam so salima o fonda hen mayde kanko e Ousmane Kane ko Allah waddi
kadi ko kanko wonande Ousmane Kane ko kanko hadi wonani ɗo Ousmane Kane o wonani ɗo Ousmane Kane ko gila hanki taw hande arani o wonani ɗo Ousmane Kane ko gila hanki taw hande arani minen fof wonɗo min gonno kamɓe fof wonɗo ɓe gonno kono kanko fooɗi min kono ko kanko fooɗi ɓe o addi min e Ousmane Kane o addi ɓe e Ousmane Kane Ousmane Kane min calminima ɓe calminima minen délégation rewɓe Horndolde kamɓe délégation rewɓe Horndolde Ousmane Kane rewɓe tampi komin joom suhaaɓe komin joom janggoɓe école koɓe joom janggoɓe école amin tampi eɓe tampi Ousmane Kane damal ngal keɗɗa ko damal manggal ka neɗɗo mawɗo bawɗo fof amin koolima eɓe koolima hooloɓe ko kaleten ɗo hande ko haalete hande ko ha ñalawma woto o dari ñande hen ma yi golle Horndolde no Samba Gueye tiɗiri ni noon rewɓe tiɗiri ko noon rewɓe tiɗiri no Samba Gueye tiɗiri ni noon jeunesse o tiɗiri no Samba Gueye tiɗiri ni ko noon mawɓeɓe tiɗiri amin mbiya noon bisimilla mon e Horndolde komin mbino hanki ko ko ɗon tan min mbiyata hande ɗum tan ɓe mbiyata hande min calminima ɓe calmini on min mbima bisimilla mbi on bisimilla mon min mbima bisimilla e Horndolde ɗon nde umma 21h0 ɓe dagane wuuro ene wiye Barmathie ngal ne duƴƴal kadi woɗɗodirani e duƴƴal ngal ganduɗa guila boyguel rewi Horndolde ha yetti Barmathie baɗe ma gari ɗo pentirma naatiɗo suudo Allah nduya ɗo Allah darni bawɗo fof waɗen jungo ma basuji neddunoɗa sukaɓe kalni kar danteji mbaylunoɗa mballuɗa sukaɓe ɓe kalni ñande mawne sanki itta leyɗele goɗɗe adda ɓe tawa on ñamni min noon mi yiɗani neɗɗo waɗanam hay batte mi sohlani neɗɗo hay batte koye nafoore wuuro hen gonɗa koye développement wuuro hen gonɗa bisimilla ma wuuro ngo kala ko neɗɗo dañi e aduna so waɗanani mi wuuro ngo min belta hay sa waɗini goto e wuuro hen e timmami sa mahni kam galle a waɗanani wuuro ngo galle ma mi sohlani sa hokki kam a hokkani wuuro ngo mi sohlani sa salmini kam a salminani wuuro ngo mi sohlani cohlumi ko wuuro ngo waɗimi ko wuuro ngo cohlumi o mi jinnaɗo men mbiyete malam sa kanko e baba sidi moye baba ko leƴƴal makko jehete mission makko o ñahete kono ko enen jogui bisimilla min noon mi alda hay goto so wona ballo wuuro kadi dañowo daña dañowo noon daña so dañi tan ɗiɗi daña oyi so on dañi tan aɗa yiɗi on daña oyi ɓe ñagoto tan ko Allah waɗi ko moƴƴere ɓe ndewnuɗa ɗo ɓe oyi ɓe ndewnuɗa ɗo ɓe o Oumar Doro Kume oyi o Oumar Doro Kume saabu ne hakkude amen ha heewi saabu kewɗe woni hakkude makko e Oumar Doro Kume yummay baba kamɓe jiiɗi yummay baba bammakko e baba bamma Oumar Doro Kume bammakko ñebbe gawri fuɗi oyi ñebbe gawri fuɗi ko jiimomi ɗo hande ko oyi ko yimo ɗo hande ko koɗo welti haala welti hakkude hakkude haali minen mawniri minen pijji kamɓe mawniri kamɓe pijji kamɓe jiiɗi yummay baba aran ɗum somi oyi noon soñi feeɗe oyi o weltoto Habi Mari oyi Habi Mari e Habi Sef e julde Mari arandi ɓe noon ko endoma men no feewi sa rewnima ɓeɗo sa rewnima ɓeɗo wallahi rewni ɓiɓɓe amen a rewnima mana a rewni miñiraɓe a rewni miñiraɓe mabɓe a rewni Umu Dore en a rewni Umu Dore en ɗo aɗa jogui ɗo gueɗal aɗa jogui ɗo gueɗal min mbima ɗo Ousmane bisimilla a mbima bisimilla min jiiɗi tan ko yo Allah newnu en jiiɗi tan ko yo Allah ñagoto tan ko yo Allah waɗe ñagoto ko yo Allah waɗe sutur jakoɗon ɗo ko wona celluɗo haala e poɗɗo haalanede haala eɗo foti haalede wallahi Ousmane Kane hande haala woyen haala nde wonno Ousmane Kane so tawi neɗɗo reema jogor tuutam holko ɗum nde wonno ka jamaɗa meɗa yeru tegal heƴƴalam ko kala ko pewtuɗa ne jogui filme tiɗɗe nde ganduɗa bande walla joɓɓolɗe hono ma dillita ɓernde ma ndeyata alay sago somin ndewi e maɗa min kala komin poti hande ko so tawi nene ma woni jomɓori kange noon wombata janowo so woni jomɓo tan bella muñita yemɓe jene ɗum noon yo neɗɗo dar tugal ma baydi Samba Malal baydi goylo jahitiɗo Pointe Noire ha yettoma yettoɗo Hamid Samba Malal baydi goylo ɗo hay goto e moɗon wonani e fedde rewi caggal fedde nde ala goto mo fof arde fedde mum wona ñalawma hande noon an haalma ala haalma ko gila a natani e politique fedde men nde ha waɗi feddere hay goto darta fondema balaɓe nde wonno ko Allah ƴettinma yeeso mi wima noon ka tan eɗi jamni hande on dañi buuɓe ele kortele aɗaɓele malade e yaasin korko jibli rasin caji e mamma resi awa caji e Mariam caji e Uɓɓu caji awa caji
samba hawo beɗe bertani samba sala samba ayda samba hawa samba bandiraɓe président Ousmane Kane wi kanko e délégation mo ardi o salmini Barmathie naɓe fof no potirno o wi kadi min beltima e ngal ɗo jaɓɓugal ngal min tawi ɗo ngal o wi gonga o wino Hami Sarr e Saydou Keme Saydou Kome o wino tan o yinno yiten ko responsable uji tan no wawi fodde fof gara jooɗo kettomo o wi gonga ni on kalnani yimɓeɓe fof o wi kono wayi ndaadi o wi gonga ko enen fof mbayi noon o wi ene gasa o wawa nadde wuuro ngo taw yimɓeɓe garani o wi ko ɗum waɗi noon woni o wi kala noon mo noddaki hen ko yimɓe jinno arde ɗo tan jindira en mbayrodiri kadi kabrodira o yimɓeɓe kadi kette gande holto fof to probléme ji mbawi heddude e holto beelen mo heedi o wi ɗum ɗon fof o wi ɗaɓaɗade ko arata ko koye programme local paaɗen o wi ɗum ɗon noon o wi o heewi wiide o wi no gollirtuɗen guila premier o wi kala ko wawi arde ko enen fof joodoto pewteɗen e dow hen o wi hikka noon o wi mawɗo goto e dande mayenke o wi o namdimomo kanko Ousmane o wi taɓe jewta Abdourahmane Diop to ganno o wi on wimo o wi ono holko tagui gila nde laamuji garata nde gila e comité rural arrondissement ha faye ɗiɗo commune aji o wi kala jeerinkoɓe ndeɓe ndende dande mayankoɓe ko kamɓe tan laamoto dande mayankoɓe jeeraki hen ko hollude tan e oɗo saaha moni kala ene foti darade ngam darano hoore muɗum yolta hujjaji muɗum ɓe jewti toon ko fati e GIE ji pelle rewɓe dariɓe lan ngam ligganade e ɓesguji munen Ousmane Kane e délégation mun e mbadi kuptidindi wattidori ñande 6 octobre 2021 ko ɗon e Barmathie.